السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي. الحمد لله. رئاسة قصي إذن قال أنها على السيرة ما أنا رحيق المختوم جنغتين دو ما أنا دفتر ويتين دو الرحيق المختوم هالورق يوتي سيرة نولا رميد محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذن كدونيكو جنغتين دو سيرة دفتر من ويتين الرحيق المختوم كنين دو بيتين idan dum don ko muqaddimaji ha joni gonden en gari na hala hono qusay hebtiri makka e joni non hore yankagal makko ardugul makko makko hono woniri no ri'asatu hore yankagal qusay o yo kana latinino mi qusayinino woden qusay o min mawahiri imrade peñande peñirde ri'asati hore yankagal o tashrife teddinegul ri'asati ardugul darin nadwati suudu batirde ndu mana don wano ko nono ko beeten hande zaman men assemblée nationale ko don be batano darun nadwa o mana jamanula sallallahu alaihi wasallam makka ko non wonno gede de fof ko don jamanula do men muhammad sallallahu alaihi wasallam madina ko non mo wonirno do madina do yani sabu gede de pop gede mabbe dine istima social ko beeten fof ko don wonno idan o kanko qusay o darnino ndun don suudu o ardindu kati fasiha ko der ndun don suudu ndum be anno darun nadwati suudu batirde kanu be latino yata shawarun hebe ndisnundira hebe ndisnundira be jewtete fiima nazala dum ko jippi bihim e mabbe min jisami imrade mawnu dum al umuri gede wayu zawwijuna hebe ndesna fiha don banati himbe be muen dida belgel alliwa o ko darappo darappo mana araray wala desowal ko jogate nyande hari deg fa kanat latinom darappo kadi la tuqad fa kanat latinom kadi la tuqad habita karayatul harbi darappo hare illa bi yadihi sanata ko jungo makko gongel gel al hijab teddungal gongal al hijabatu dum ko jogogol cokterde suudu kaaba waye hijab odun hijabatul kaabati jogogol cokterde mayru renan won hono gardiye mayruni la yaftahu udditaake la yaftahu udditta baba hadamugal sudundu illa wa sanata ko kanko o kanko on alli on yali o mo hetti amra fiyaake khidmati ha gollan gol sudundu o sadanati ha kayreen gundu mana jogo cuktirde mayru nay belngil siqayatul hajj ko yarnu gol hajjobe be e dum don mana ko jawdi kambe makka yanko be dendina nondi mana neddo goto mu en jogo dum wonno qusay kay jogotono mana sajjan ko ngari fewna nabe hen jaram mana yarnabe wahiyana dum don siqay o ko ibara annum kambe kanu latino mu yamla on hebe kebbinana lil hujjaj wonande hajjobe hiyadan balki min al ma'i imrade ndiyam e yuhalluna ha be belnira dam don ndiyam be belnira dam bi shay'in huwa min at tamri imrade tamaru tamaru wa zabib zabib ko rezen jordo fayashrabu an-nasu yimbe jara minha imrade murum idha waradu makkata so juli makka idan on siqaya kanko ne ko kambu kanko joginombo on woni keddinodo banu hashim en on woni bo jomiraar subhanahu wa ta'ala jufi der qur'an ja'altum siqayatal hajj kunandem rifadatul hajj hajjo ne ko wallugol hajjankobe be walla be nyammina be ko nande mudum dum woni joyebel ngel wahiya ko wete no rifadatu ko ta'amun ko nyamri kana latinoma yusna'u hindi mo'inane lil haji wonande arbe hajjore be ala tariqi qati edaw lawul adiyafati ko dum wa kana qusayun qusay latinoma farada farli ala quraish ne do quraish yankobe kharjan kofe tukhrijuhu hebe jalten dum fil mawsimi sa'a hajjore fil mawsimi waqtuji hajjore be jalten dum min amwaliha imrade jawle mabbe ila qusayin faade qusay fayadau wada bihi ndin don jawdi ta'aman nyamri lil haji wonande hajjobe mana o mojjinana be hen nyamri yaakuluhu nyama dum man lam yakul lahu sa'atun umba alda ayajende wala zadun wona njobari mana yimbe be ngala njaajani yaajende wala be ngala njoba be nyama ndin don nyamri dum kadi ko joodi qusay wonno wa kana lajnum kullu zalika kala dum do ko hala ko de do teddale kalaari do fuf mana ko kanko qusay jeynode wadi de e jungo mudu e den don teddale fuf kanko qusay o ko kanko joginode o wadi de e jungo mudum dum woni darun nadwati suudu batirdindu
maana ko junngo makko kanko wonno hoore yankaagal ngal e geɗe ɗeeɗo teddale ɗo ardugol daarun nadwati ɗum ko juuɗe makko kanko ɓusayi wonno alliwa darappo kay jogino kay haɓɓanno alhijabatu rengol suudu kaabo ndu jogo coktirɗum siqayatul haaji ñammingol hajjooɓe ɓe so ɓe ngari maana siqayatul haaji yarnugol ɓe e joyo ɓel ngel woni rifadatul haaji maana ha jooni ñammingol ɓe ɗum fof ko juuɗe makko kanko ɓusayi wonno ɗoni o wi wo kaana laatinoma kullu dalika ɗum ɗo foli ɓusayin ko wonande ɓusayi kay jeyno wo kaana laatinoma ibnuhu ɓiyi ko abdu manafin qad charufa on ɗon teddi wo saada o hooni o ardi fi hayati higila ngurdam mbam makko ɓusayi kono wo kaana laatinoma abdudari ɓiyi ko biyeteɗo abdudari o on woni dicruhu on woni afu mum fa qala lahu ɓusayin ɓusayi wiimo la ulhiqannaka wallahi mami heɓtini bil qawmi e yimɓe ɓe wo in charufu aleyka hay soɓe teddi e dow ma mi waɗan waɗante kono take heɓtade ɓe fa awsa lahu o wasiyani on noon bima kana yalihi eko o hehno ko min masalihi quraychin immorade maslahaji quraych foof o wi joni kay somi maayi ɗum ɗo yo horgo junngo abdudari fa aɗahu o rokki on daran nadwati galle batirde nde wal hijabati e jogogol coktirɗe kaaba wal liwa e darapo wo siqayata yarnugol wo rifadati e wallitogol ɗum woni ñammingol wo kana qusayin laatinoma qusayi noon la yukhalaf o lundetake wala yuraddu aleyhi shey un sanaahu ruttitake makko ko waɗi ko so wiino hunde tan mana hay goto ruttitano wo kana laatinoma amruhu fiyagum fi hayati e gurdam makko o bada mawtihi wo kana laatinoma amruhu mana jamiroje makko fiyekuji makko kanko qusayi fi hayatihi e gurdam makko o bada mawtihi e caggal maydi makko kadi diini wano tan kono diine yani almuttabai dewateer falamma halaka nde o mayno noon aqama dari banuhu aqama ñimni banuhu ɓiɓɓe makko amrahu la nisaa baynahum mana foɗodirgol e yeddodirgol ala hakkunde maɓɓe ko tabitinnogoɓe tabitini walakin ko woni tan noon hankasi lamma halaka abdu manafin de abdu manaf mayno hankasi noon nafasa foɗodiri abna uhu ɓiɓɓe makko bani ammihim ɓiɓɓe peñiraɓe mumen abdiddari ɓiɓɓe babiraɓe maɓɓe fi hadihi lmanasibi e ɗeɗo darɗe waftaraqat quraychun firqeteyni quraych fecci pecce ɗiɗi wo kaada ɗeɓi yakununo laato baynahum hakkunde maɓɓe qitalun hara illa sowna annahum no kamɓe tadaaw ɓe noddodiri ila sulhi faade maslaha waqtasamuɓe pecci hadihi lmanasibe ɗeɗo darɗe so sarate wattide assiqayatu won rifadatu mana yarnugol e ñammingol ngol ila bani abdi manaf faade banu abdu manaf en ɗum woni ɗon nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam suɓako ɗon yalti o baqiyat heddi daarun nadwati mana galle batu o batirde nde walliwaka e darappo wol hijabati kañum coktirɗe biyadi bani abdiddar ɗum heddi e jooɗi banu abdudar en somo refti hakama ñaawi banu abdu manafin hakkama ñaawni banu abdi manafin alqurata mana ɗum ɗo kuraje ɓe ñaawnori kuraje fima asabahum ɗum ko heɓi ɓe mana koɓe keɓi ko kamɓe ko araniɓe koɓe mbaɗi kuraje fa kharajat yaltani li hashim ibni abdi manafin wonande hashim ibni abdi manaf ɗum tan nulaɗen mana ɗum yaltani ɗum fa kana laati mana koɓe keɓi ko yaltani on fa kana o laati o kanko woni alladi on yali siqayata kanko heede yarnugol wo rifadata a huccugol hoɓɓengol ɓoola hayati juuteni gurdam makko falamma mata khalafahu de o mayno lomtimo akhuhu musidɗo makko almuttalib ibni abdi manaf wo wali hette ɗum ɗon baadahu caggal makko abdulmuttalib ibni hashim ibni abdi manafin jeddi mana tanan e walla mam mum walla soro mum rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam no fulɓe mbirata mana tan nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o on ɗon mana o hetti ɗeɗo gueɗe caggal maygol e bam makko yani o wali baadahu abdulmuttalib ibni hashim ibni abdi manafin jeddi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam mana oɗo lomti bamum to koso beetenoɗo almuttalib ibni abdi manaf caggal on kadi ɗe lomtino bamum wo baadahu caggal noon abdulmuttalib o abna uhu ɓiɓɓe makko ɓe ɓiɓɓe makko ɓe kamɓe ne ɓe lomte eko o wonno o muɗum ko caggal nde o maayi ɓiɓɓe makko ɓe kadi darti darde makko caggal nde o maayi kanko abdulmuttalib mana ɓiɓɓe makko ɓe ɓe darti darde makko e ɓe lomti lomde makko mana e gollugol ɗen ɗon golle fa kana o laati kanko abdulmuttalib o ko kanko ibni hashim ibni abdi manaf
tanum nula sallallahu alaihi wasallam ko kanko lumti don wa ba'dahu tagal mako abnahu bib mako hatta ja'a al-islam al-islam wal wilayatu tayhiyatu gol e nyammin gol gol e yarnu gol gol siqa ya kanyum rifat tay dum wonnoko ila al-abbas ibn abd al-muttalib tay ko on jogino dum islam de ari de tay ko on jogi dum nyande fathu makka kay jogi alhamdulillah manasib darde ukhra li quraish wa nan li quraish yankobe manam jogino darde godde wa kanat latinina li quraish ina wadan quraish yankobe manasib darde mana manasib darde siwa zalika ko wana ko kalden do to darun nadwati en alliwa en keda wa taw ko wana do wa wazzauha bi fecchide kadi fi ma baynum hakkunu men wa kawunu bi latinil bi adum duwailatin layl dawla yel yani leykel leygel bal bi ta'birin imandin gol asah gol gol selludo shibhu duwailatin hunde waande no dawla tan bi muqratiyatin yani wa kanat latinum laha an wadni min ad-dawa'ir imrade biroji wa tashkilati mana latinande al-hukumiyyati lamu yankeje ma yushbihu dum kono nanda fi asrina zaman min hadha wado dawa'ir mana biroji al-barlaman assembly national mana wa majalisiha e batuji mum wa hakanda lawhatun alwal duni list goddo min tilkal manasibi imorde den don darde godde kadi de be jogino ay mana mudum biden kambe quraishian koobe e be jogino ngotan kaagu tiddo ay ko adi go al isar mana won gol neddo bado maysiro yani ay tawliyatu dum ko heedugol qidahi e cigaaje dum woni kore al asnami sanamuji lil iqsa istiqsam mana wonande feccininaade mana wadgol ko wayno timgal kana zalika dum don latinoma fi bani jumah ko beedo jogotono dum ko dum woni dum mana ko ko wayno kore tan gotal gal ina winda hen amarani rabbi gongal gal nahani rabbi gongal gal ko gal bolal haynde ko winda ka hen joni nos ne diidi wadde hunde wala keda weddode so yalti amarani rabbi o wi'a ina moƴƴi o yaha so yawtina hani rabbi o acca so tawi ngal ala haydega ngal yalti ɓe pillito kadi ha ngalato yalta ha goɗɗum ɗum yalta eyyi tahjirul amwali mana ɗum woni moftugol jawle mana heeda heɗe haɗade gollirede eyyi nadmu yuɓɓugol alqurbati gueɗe ɓattorteɗe ɗe won nudure takke mana fodoje allah tiɗen tufdade no nulde ilal asnami faade sanamuji wa kadhalika kon non faslu sernugol alkhusumati beñondire mana ñawgol wol murafaati bamtondire mana ñawdugol kana latinoma zalika dum fi bani sahmin dum ko beedo wonno joodi mo non amr ibn al-aas ashura disno dirgol kana dum latinoma fi bani asad dum ko banu asad en mana zubair ibn al-awwam en ko ton jeya goddum en to dum be al-ashnaq no kadi ko darnde darde mabbe kadi ay nawmu diyati dun yuppugol iddiyaji wal gharamati amanduji mana kana zalik fi bani taymin dum do ko lenyol banu taymin hedduno hen woni lenyol abubakar ni siddiqin al uqab mana ko darappu al uqab darappu ay hamlul liwa jogogol darappu al qawmi yimbe lenyol yankew kana zalik dum don ko fi bani umayya dum ko banu umayya en wonno ede gandi kambe en ko banu abdiddar en jeya mana ko banu abdu manaf en banu umayya en kambe en ko banu abdu manaf en be jeya goddum dum al qubbatu mana ko mbiyen dan ko way tan kono tillis ay nawmul muaskari dum woni yuppugol konu wa kadhalika kon non qiyadatu ardugol al khayl pucci sona kaboye kanat dum lati non fi bani makhzum e banu makhzum en dum woni lejji khalid ibn al walid jeedidi as sifarat mana ko nulede tawi won ko warate nule wona honon ambassade ni walla neɗɗo délégué nulaaɗo yahde ni kanat ɗum laati noon fi bani adiyin ɗum ko banu adi en wonno eyyi joni noon ɗum so yawti alhukmu laamu fi sa'iri l arabe dendagal arabe hono wonirno eyyi qad sabaqa lana adaninoma en an zakarnade jangtinoɗen hijratu ferguji القبائل لجي القحطانية قحطانيا كيجي والعدنانية أدنانيا كيجي وأن البلاد وندن ليد إلى العربية عربيا كيجي اقتسمت لفتشيم فيما بينها دنك ونحق ونمج فما كان دنك لاتن من هذه القبائل إمراد ديد لجي دنك لاتن ومج بالقرب نبت من الحيرة إمراد نكبت الحيرة دنك هد عراق
كانت دم لاتنا متبعا نجوكي لملك ملك العربي ونند لام عربي بالحيره الحيره دم انتن توق فارس نجوكي وما كان دم كلاجنا منها هنا في باديه الشام وباديه الشام هد اردن ان فرونجير عرب سعودي هيرنانغ ينكاجو ساحل ينكاجو بين دون كانت بلاجنا متبعا نجوكي للغساسنة ونند غساني ينكوب دم بنيرو يعني سعودي ان جونها اردن إلا سونا أن هذه التبعية نقول رو قل كانت نقول لا تنوم اسمية كإندة لا فعلية نونا قل بنقل قل ونا نونيرنو وأما استوى ما كان قلون قل لا تمن هنا في البوادي بادي أجل الدج في داخل ندير الجزيرة في روند عربي فكانت بهم لا تنوم حرا حرة كبرم مطلقة ولتال وفي الحقيقة تجري قونغ قونغ كان لا تنوم لا تنينوم لهذه القبائل ونندجيدو لئي رؤساء هوري بلئي يعني تسودهم تسودهم أردنا بين القبيلة لنينغل لنينغل هوري أردنا نقل دومين وكانت القبيلة لا تنينوم كلا لنين حكومة كغفر نير مصغرة تكسي دينار معنى تقوص أساس معنى وني فندس وني غوروندي الدوس لكيانيها نقوم كما بأسياسي بوليتيكي ينكيجو الوحدة كونغو اتانكاغو العصبيه لينول يانكيو اجينغير يانكيو والمنافع نافوج المتبادل بادلتي غوستندير تيدي في حمايه رينغول الارض لسدي دون لسدي ما ودفع دونغول العدواني جاجيتغول انغانغو عنها غاما وكانت لاتنوم درجه مانا درجه رؤساء القبائل هوري بلجي في قومهم يمبي مابي كدرجه الملوك ويتانغونو درجه لام رواجي وكانت القبيلة التي نوم لينول تبع عنه جوك لرأي سيدها ونندي عنده هوري جم في السلم بلدل والحرب هاري معنى هو بنجاردين وسوي هاري بكابيت سوي بلدل ببلد بكاجاك لا تتأخروا بنجاهتر تشغل عنه قامك بحالنا كلا الحال وكان لا تنينوم له ونوادن هوري جل لينول من الحكم المراد اللام قل والاستبداد هيرتر قل اللام قم بيتن هندي ديكتاتير ينكاقل والاستبداد هيرتر قل بالرأي فهري ما يكون له ما يكون نكون لاتنو لديكتاتور ونندكم بيتن هندي ديكتاتور قوي جوم سمب معنا هنون تيتو انبانو وابنون بشار الأسد حتى كان لا تنينوم بعضهم يقع إذا غضب استيسكي غضب له معنى سكن نم ألوف أجناج أقولوج معنى أجناج من السيوف إمراد سلماج لا تسأله باللمن تاك هوريج مأب أو فيما غضبك هدوم سكن هدوم سكن لا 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 هاي قوت نعم نتاك إلا سونا أن المنافسة فوت ندير قول كدنون في سيادة أرض قول قول لنول بين هكون أبناء العم باب راب كانت لا تنوم تدعوهم نرد بكم هوري إلى المصانعة فاد مطيان قول بالناس يمب بي كلا قول هوري جو تان إنا مطيان يمب بي إنا وار بل كيو دي مانا بلها يمو بن جمو دوم بلها ماني بابوم بي باس فول دوم راندي مانا تان قول لنول تان كو غالي قوتو كم بي كيو تا أرد دي جو نون بي بي تان هم بادة نافو سيد هم فور دير من بذل دم نون معنا اون مصانع نقول مو يقول يم نقول من بذل امراد رك ترغل ان دا دوك واكرام تدين نقول الضيف هود والكرم تدغل والحلم تاير واظهار الشجاعه فين نقول شوسل والدفاع سكن نقول دنيا عن الغير قاتنا حتى يكسبوها بفقته المحامد جتوج في اعين الناس جتيم ولا سيما الشعراء ها هيرتنون يمو الذين كانوا لا تنوم بلسان القبيلة كم يقولون دمغل لنول مانا كم يقولون مجا بين لون كم يقولون زرنا لستوجين دين في ذلك الزمان اون زمان وحتى تسموها تو درجاتهم درجات ما عن مستوى فد المنافسين مانا بردن يرتب يعني وكان لا تنوم للسادة ودن هوري بمانا والرؤساء هوري بهجود أردي به حقوق حقيج خاصة كيري فكانوا بلا تنوم يأخذون يت من الغنيمة إمور ديك هناك المربع نايبال ما ناس هنام نايبال نقل كم من جي والصفي ما ناكو بشبي دم دون ويلي بشبه دم والنشيطة ما نا اكو يت النشيط فوق جاول دب جت والفضول كاكد ما ناس بيفتش كده ودي بهدي جوم جت يقول الشاعر لك المربع آن هذا جي نايبال
sina e meden wa safa ya kanim safa ya mana ko chubida wa hukmuka la ma kadi wa nashitatu kanim dum do mana ko idi hebede tan ya ni su kunu yaldi ko be perini tan dum kay je yol fudul kanim kedde de ma aro firana men de do kadi gotel gotel wal mirba o men mirba rubu'ul ghanimati dum ko naya bal ko hona ko ko hona ko fo pecce pecce nay kanko horejo lenyulo jetta gotel ko heddi ko tata tati keddi di naya be tati keddi de hanti ko no o fecce wa safi khusuba ma yasfihi ko dum ko subota dum ar ra'isu horejo li nafsi wonande horum qabla al qismati ko adi feccede yani wa nashitatu mana ros worcho worsode ne mana ko rosti hunde ne win tan honno ko rostani ma asaba ar ra'isu ko dum ko horejo hebi fi tariqi lawl qabla an yasila ko adi de o yottoto ila baydati al qawmi fa adi tigrigi yembe yani ko dum non mana annashibat way tan kono so be gimmi me be nganni yi honoyde woro mani yow ko pere e lawul dum kadi ko horejo tan je wal fudul ma fadalaka dum ko heddi min al qismati feccernde mimma la tasihhu imorde dum ko sellata qismatu feccugol dum ala adad dawlimore al ghuzati mana honoybe kal ba'iri way no ngeelobo goto wal farasi fuccu wa nahwihi ma ko nandi hen mana so be itti gede ko be kaani kambe feccudi ko so pecci wodan hen ko heddi ton taw feccotaako dum ne kadi kanko ra'iso o jeytata dum mana e ko dum wete fudul idan deedo gede kadi dum do ko misaje buri de o jeyno kanko hakim mana gardido dow mabbe o idan alhalatu siyasiyya ngonka politique yankewa a siyasa mana firti ko toppitogol e rengol woni ngayin aynugol e rengol inshallah eden gaduri wadde o joji tati en badano do tatabo e qad zakarna en jangtino mu hukkam alarabi lambe arabe wal ana joni non ana lana yontani en an nazkurande jangtoto den jumlatan dental min ahwalihim imrad alhaliji mabbe kambe arabe siyasiyati politique yankeji fal aqdaru thalathatu mana sengoji tati allatin din kanat latino di mujawiratan hidi koddi lil ajanibi wonande janani yankebe di kanat latino halatu alhali majji siyasiyati politique yankejo fita dhabu'in ina adillugol wan hidwatin e fukkugol la mazid alayhi besdari ala idumu faqad kana lajnum annas himbe bayna sadatin ko hakkunde horebe teddube wa abidin e jiyabe aw hukkamin wala lambe wa mahkumina ala ma fa sadat horebe wala siyima hasirtinun al ajanibu janan yankebe lahum no wodne kullal ghunmi kala hongol wal abid machbe alayhim ina dumen kullal ghurmi kala amandeje kala jobdiji wa ibaratin awdah imane burnde labdinde inna ar-ra'aya no lamabe be duni gayna terindi kanat be latinoma bi masabati ko darnde mazra'atin ngesa e turidu heba adda al-mahsulat mana gede kebatede hen ba ila al-hukumati fade lambe be mana elene lamabe mbano tangono ko be geseni lami be no garana jettane jirono den den gouvernementaji leydele men godde ko wayno maliyen ngesa ma yoban limpo nagge ma beema balima jaloma fetelma ko jogi da foko ko yobata limpo ay mana ko en ngesa tan be yano garana jetta be yoban limpo debbo ma yoban limpo an yobat yani hakeda ngesa ma da boutique ma fof e fatastakhdimuha mana hebe ngollina yimbe be be kotorobe fi ma lazzatiha e belam maji mabbe yana dakam meji mabbe o shahwata tuyoji mabbe o rawaibiha yidiji mabbe o jawriha e onyugol mabbe toñangi mabbe o udwaniha e jaggirgol mabbe wa amman nasu taama ko yimbe famno kambe fi ama fi imayatihim hebe e ngumdam mabbe yani majjere mabbe yata khabbaduna e pawño wa dhulmu toñangi yan haqqu ina fukku alayhim e dow mabbe min kulli janibin imurde kala sengo wa ma fi istita'atihim ala akattan de mabbe atazammuru ha abgol wa shakwa wullitugol bal dacci humno kambe yusamuno hebe menne al khasf munne gol e yole gol e hoyne gol wal jawra toñangi wal azab kay lepte de fo hebe menne hen alwalan noneje kaliteji sakiten hebe deddina gay bi ciusa halde faqad kana lajnum al hukmu lamu istibdadiyan mana ko hertorgol e mana dictateur yankagal tan wal huquq haqqeji di da'i'atun ko di jeba di perdudi mahdura tan ko di perdinaaji wal qaba'ilul mujawiratu mana li koddudi di li hadhihi al aqtar wa nande di do senguji muzabzabuna ko be dengi dengu denginobe tata qadafhum ina werlundira be al ahwa'u
maana beleede wal aghradu ndoriji dum woni faandu ndeje marratande wonde yadkhuluna binata fi ahli al-iraq binjaya yimbe iraq be maana wona lam guuci koko faris o marratande wonde yadkhuluna binata fi ahli sham yimbe sham wa kanat lajnuma ahwal al-halij al-qaba'il li arabe li dakhil al-jazirati runde arabe de mufakkatun koko hobbita tal awsa mufakkatul awsali koko hobbita jokkorde maana koko sertitan koko taja taja تغلبون جالو عليها دوم المنازعات فودندير القبلية لنم لنم منكاجي لنم لنم منكياجي والاختلافات لوتندير العنصرية فلنم لنم ينكوجي والدينية الدين ينكوجي حتى قال ناطقهم هابي اوهم انوي يهلو دي واندكم بيكو لئي مأبي بنجكونا وما أنا إلا من غزية إن غوت وما أنا إلا من غزية إن غوت غويت وإن ترشد غزية أرشدي ويوما أنا من دميم لا تاكن وناني إلا من غزية سناتو كنقول لنيون كنقول لنيون تنجيان إن غوت ستنقول لبيبين قول مجي غويت من بيوة من مجي وإن ترشد ستايب فيبي وإن ترشد ستايب فيبي غزية أرشدي من فيها وما أنا مين وكم كما بتان ديومي نبي بايفوك نبا سبي مجي كم مجي سبي مبني كم بون so be wi ko mbewdo so be majji ko majjudo so peewi ko peewdo so poccemo ko poccedo gasi wala mi yakullahum malikun ala nano be lamdo yad'amu bon ardo istiqlalahum ana independama aw marji'un wala ruttorde yarji'una min duttito ilayhi fademu wa ya'tamiduna bi tugino alayhi dum waqtu ashada'id shada'il ala be jogono ki dum non fof ah wa amma hukumatul hijaz stawam non ko lam hijaz woni makka en madina en faqad kanat lajnuma تنظرون دار إليها فادم العرب عربي بنظرة دار قل تقدير تدين قل واحترام إهرم قل ويرونها هبن جاء معنا حجاز ينكو بقادة ينكو بأردي بهوري بي وصدنا تواند كبرينو بالمركز الديني نيبير الديني ينكيرن دي معنا كفتال ديني ودون مكة وكان الله نوم تلك الحكومة أون قفرنا ما أون لام في الحقيقة يقون خليطا كجلة من الصجارة المرادة أردو قل الدنيوية أدن ينكيول والحكومية إلام ينكيول والزعامة أهور ينكاقل الدينية دين ينكيول حكمت لاميم بين العرب هكون عربي باسم إن الزعامة أهور ينكاقل الدينية دين ينكيول وحكمت من لامي في الحرم هرم مكة وما والاه يقهدم بصفتها سفمة بحكومة قلام تشرفهم بجلتي معنى هم بجيمتي على مصالح دو مصلحاج نفوج الوافدين أروب إلى البيت فهد سود وتنفذها بشونة وتنفذها بشينة حكمة نعوار شريعة إبراهيم معنى نعوار شريعة النبي إبراهيم بنبيه النوغلوم من قنسين وكانت لها لا تنينوما بمن الدوائر إمراد بروج والتشكيلات التي نند معنى أقلب فرماد ما يشابه دم كنن ان دوائر ما انا جير لورده اي بيروجي البرلمان اي اسامبلي كو ويته هاندي اسامبلي كو برلمان كو برلمان اندي راهاندي كما اسلفنا هونو نجاوتنير دني ولكن كنت هذه الحكومه اورو لام اي او غوفرنما كانن بلاتينو ضعيفه تهم بلو لا تقدر حتى انت على حمل دورون قل العيب تدين كما وضح يوم غد كما وضح هونو لابير يوم نلام غزوي هونو يقول الاحباش habash yankobe nyande abraha en garno mbiyebe kala sudundu e abdul muttalib ko dum wadi o wi arabe be tan ko kuccedo kaaji e mbawna be ayde geelodi makko abraha en de nangi de de o ari kanko abdul muttalib o hebbinani hala o itan min de garme maada ko khabaru ko yewite e geelo dam kolcham geelodi mana kunu mana jitt o yi min de jino ma me teddino am maunino am kono no mi yawi mama hanu feede min med ari mel ari helde suudu maada no gandanda hore ma kayru woni teddugal ma kayru woni teddugal yimbe maada an ada arahada ho hala nami hala ngeela bon chapande nayo wala dum don adawe yomi rokkete geela bon ko abdul muttalib ne ere gande ko arabi arabi kam bangal hala lebata dum o yima o may wadi meda lamdo ma geelo di geelo di min ko min jey geelo di min ko din ngo jidi din kala mi halu min jey gelo di ko gelo dam min jey ko dum wadi namni ma amma non so tawama ko suudu ndu garda helde ndu ndun ko suudu Allah hendu jogi joomi mayru ma joomi mayru darto non so abrahatu kayde ko jojnodo gelo do ruttoton o yimo albaytu lahu rabbun yahmihi ndun hendu jogi joomirado denowun
oya yoy quraishi an ko be ngabbu idan dum andini meden be galaano sembe sabu sonne be jogino sembe be ngaccirtaano non tan abraha kono non kambe maana ko dum governor tan bo ganna gouvernement bo jogaaki ko dum gouvernement maana hukuma lamanteri ndi jogaaki sembi ndi jogaaki arme be jogaaki qiyamud dawla maana ko be jogi tan hayaaji seeda ko be deeni dum wadi non abraha on don kanko o wiimo ya joni kay ndokkite o do geelodi mudum maana mbi abraha di abdul muttalib hakki abdul muttalib wonde gorko joddo maana jogeedo hurum o wi abdul muttalib ko ma ara joddo do dow makko dow jonde makko dum do andi laamu sa tay persidana joodi wiimo ya ar joddo don fotaye maana ko don tiddugal haaji kono non abdul muttalib no woniri no badduno fof sakkiti tan wiimo bismillah al haajuma hono no malina mbi anni doodi maana yo dañ ko kala al haajuma o haajam ko geeludam ohi wilaha min wona dum miijino min miijinomi ko goddum kay kalata hala mudum min garmi ko bonnude yirbinde teddungal modon dum woni suudundu o yi ay ana dara hada hala nami hala ngelo bonyo ina ngelo bon ko ngelo bonya suudu ko suudu alla alla renan suudu mudum biiden dum don ko gede e yene jetta e sengor persida senegal kiddo mana dum ko pinal arabebe e abdul muttalib de jabi mun de o tay yodde Abdullah Muttalib min ko min jey geelodi suudu ko suudu Allah min ko min dabbata geelo dammi hala hala majji Allah renan suudu mudum don de be gimma ni nondu bayran ababil are mabbe Allah addema halkare halkare de ko ibara ko konu bet konu solli kambe hebe jogino pucci hebe jogino nyiibi e kono non Allah addini be konu solli idi fo nyiwo mabbe ba sali yaade taw faade ko kaabo dimmel ngel ko Allah addani be kono kono o ko cholli baadi hono no minani ambe mbiata sambara badani al khatatif din non sundu fo ina wufi maana hayre ittane go loope jahannama maana hayre de ende sama do bonde nula o yete on sonde same mudum o hal ko ni Allah hal kiri biiden non en jahino seeda sengor maana wiino pine de ko de pine tati pinal oxidan to hirnaange naabe dum woni ben ko ikhtira sinchugol e yitugol kede fewnude otoji fewnude ordinateruji fewnude telefonaaji fewnude dido teknolojiaji di kalaten der mudum hande e pinal gongal gal ko pinal arabe dum woni pinal al qawl kongol arabe so haali tan beeta ga hebi gorko mo jiloto daw kono non wata fat ha o gollade golle ngala ala ko jogi ko wadi ko halaka o jogi o wadi oy pinal gongal gal ko pinal men enen afrique naabe dum woni yimgol e amgol dum don kadi enen ne enen afrique naabe Allah no rokki men dum ala fof mo potden waawde njimen ngamen dum don enen ne kadi ala mo ndinduden dum enen ne ko enen jeyi idan sengor dum do gol ko golengol askitine sengor wallahu a'lam bi sihhatihi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.